hande dede kuje de Allah libanaino bani Israila en andino kambe to goddo chobe memi no bandu goddo seta aita tubu seto be mbari goddo onno won suugo mako jawama to en Allah itani min kuje chadde bani o den ka enen duni hanugo Allah wadana non jabana en tubu men to Allah tin don neldi annabi jomen bo inno kasir yata bil hanifiyati samha be dina hanifin ka latika koyka to der kongo didi inno kasir woni ha jonta ha deftere mum ha wigo mako fajaza'u jahannam do to goddo mbari mu'mini jobe amdu mbar jari mako woni yite jahannam do inno kasir woni o yo fagardala abu hurayra wi be jama'are dunde be jamaare dunde mina salaf hadha jazaa'uhu in jazaahu do on wonata mbar jari mako toni o warjita mandikam wobbe bo jahiri do bani wobbe fere jahiri ha maana aya mano ma yaktul mu'mina muta'ammidan fajazaa'u jahannam do jumhurul ulama ka pat yahiri iga salaf be khalafu boyma en demo di be jonta pat be jahiri do on manto o tubi tubu mako jabete to on kongol Abu Hurayra do bo wari wiata en wigo ha fajazaahu jahannam do to warjitaama on to warjitaama bar jaari ndima non warjitirte non foti bo warjititaake to am derdam Abdurrahman awiyo ayay faida hadise on gol amma mi do wiye wallahi thumma tallahi hadise on longol lo mari faidaaji duudi ngol wanno madi nane do goddi maaji di mi andi di mi anda bo don e milado Allah sallallahu alayhi wa sallam ko wata gidaade mako ko woli fu dum wahyu nilaado Allah sallallahu alayhi wa sallam ni jonta hakilo min jabanni o wolwa hunde de wala faida nilaado Allah o wolwa bo hunde de wala faida bana awi wonon ka on yey faida amando he wato mi do wi e an be hedisi tobe fu ya wonon derdamen numi bo dum de iteni ndarte hadise won gol ndarte hadise won nilaado Allah sallallahu alayhi wa sallam ngol biida yi ay faida ha magollo ndarteni useni on kimota won iga annabi yo wolwan hunde de wala faida na annabi yo wolwan hunde de nafata na be wi goma mi acca wajirgo be magol mi waja tarihi annabi jo yonda to mi suglori be wajugo tarihi annabi jo tanni he anen hadina na famtinan en hala nangardam men na famtinan en hala jingiwam men na famtinan en hala senuye men na famtinan en hala julde men na famtinan en hala zakka menna famtinan en hala suma menna famtinan en hala hijju menna to mi do suglori be tarihi annabi jotan to awi tarihi annabi jowan ko anufata be man dum dina islam wan patbo mi wolu hala julde sene patdum der tarihi bo der ga hadise ngol fu der tarihi man woni ngol man fu der tarihi on ngol woni to wato iga jonta do mi do andina on hadise on gol kangol do mari faida gol wala bo ta'arubu hakunde magol be aya zaman ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallama ma heferbe gura cinco en donno be do konnimo farisa donno be do konnimo rum donno be do konnimo mushrikul arabi heferbe shirku leddi arab en donno be do konni annabijo fasatobe donno tawobe laabi donno be non man fu annabiyo sallallahu alayhi wa sallama hadaino wonugo hadise wol man e zamanu men jonta atamma buran zamanu nane man hallugo na yake nane on islam fuddino annabiyo bada al islam ghariban islam fuddi ka koda na yake man on burno hulnago iga annabiyo fere mu habe lati be nodimbe be dido habe tato habe dudi andi ha yotti annabiyo egiti ha duya do fu wato futu had wadaka lesde mabitaka yake ha annabiyo maya fu wato ko wonay der dina islam buri dudugo amma hada ya annabiyo wolugo hadise wol man o andi gol be faida o andi gol nafan julbe gol nafan ummatore mako on annabiyo woli bani to kadi derdirabe en lortu en kedito dum boddum ni en pama dum en dara dede hande ko derdirawo min wi be ko mi wi min bo ha wazo am be ko annabiyo wi ha hadise wol man en dara toyon en kosata en kutinira Allah cendo fondu en to nden kadi ko mi andinte ha fayin ya derdam ya Abdurrahman e ya onon hediti tobe bana mi wino manane say zakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa goddo latido kulo Allah kam o jaban wazu o wazi torobe man e gaptaro bo saloto wazu man jabata kadi wi goma hande toni mi wajiri be hadise wol gol mi wi goddo mbardo hore
Allah ce ni do ya foto dum to o tubi wadan himbe mbara ko e ndem kam na to en badi giyas ha do man jeyno be feo be nyoo be wado be nyamo riba be hande wado gede lutude kapat to en bobi dum na en biyan to tubi Allah ya fa ndem ka to en bi Allah ya fa do kambe fu be ngeddan ndem ka sey en jeedo en biya geddal kapat go do wadi ni Allah ya fata tan heba himbe ta kuwa gedde man na ni go do famata ndem kam mi tammi on pami ko mi wido to ni jaban hato to en bi non wadan himbe mbara ko nden ka do fu jaban to en bi Allah yafan do wadan goddo yarambal wadan goddo fewa wadan goddo nyoa wadan goddo huda wadan goddo nyama jawdi goddo wadan goddo wujja wadan ni gedde luttude fande ka ta en bi Allah yafa to sam to goddo tubi en gam do man be to fu kal to wato ko hadata goddo yeddugo Allah do imanaku na hala gam onani wajo wi hande nido ni ko imana ko wala no fudum mo wato o jabana wajo man a imana ko don haberde ma ko on harkata wada o jabana wajo kadi wajo kana wi wargo do wodaina e ko wadi kanjuka o jabata sai to wi Allah yafa non wala taumbara wajo kana do waje wi en tambarena Allah sen do limti gedde tati o tokkindiride de tammaaje dum gedde mawde kallude burdude hallugo o limti shirku o limti war hore o limti jeenu o do tokkindiride kad wajo to waji wi banido kab ko wadi kanjuka himbe jabata ndogata sai to wi wato hande Allah yafa to wada be gedda kai hakilo nangata wato ko en jogoto lati dum labdum kam bi adamajo do tano Allah ta o yedda Allah do on woni ha do men a ko woni ha defte do bo en yukinta to banni kadi ko woni khulasatul qawli bo wato debirawo men Abdurrahman o wi en hadisewol ngol bi adamajo mbari no himbe chapande jenawo jenawo wo yami goddo majjudo wi mo tubu mako jabataake o mbari dum ciki temere wo yamti mo dibbojo wi mo tubu mako jabete do hadisu man wi ngol wala faida to nden bo o wi acca wajir gongol wajira be kuje tarikh to do man do en bi kuje man didi fu ha ko wi non man do kam en jabanaimo e wi go mako hande o fasitiri hala to goddo wari goddo turmi jabataake o tappiri hadise on nan o hujjeri bi'a o mek to mu'minan muta amidan fajaga o jahannam bo do bo ko mi wi atamo alquran dum dum do sadi ha fasirugo aran kam tawoni alquran fasiran alquran den bawo man sunna fasiran alquran den kongudi sahabo en fasiran alquran den hande kongudi hande tabi'in ko en bo fasiran alquran dum do mari darajaaji bo to do hebaaki on goddo e gahota to ngam Allah ceni do yi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim to qur'anu fasitira qur'anu do si en garta ha sunna en dara ko annabi jo wi ha man to aya ka hujjori do kanka ka alquran fasitirika en gala haaji yawgo tefa maana ma ka feere aya je de fasitirika de imno kasir wolwani en jonta do hande aya ya ibadi allazina azrafu wala anfusihim do be hande aya bi ka wallazina la yaduna ma allahi ilahan akhar ha yotti o yuma yaf'al dhalika yalqa athama yub'af lahu al'adab yawm alqiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa aman to be hande aya bi ka inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalik aya je de do de pasitire aya kaya e kongol jumhurul ulama'i holli en wato kala geddal fu do mari tubu to ni bi adamajo tubi be sardiji mum to nden hande ha wigo mako to goddo wajiri be hadisewol man wadan himbe mbara himbe ko dudi bo do bo mi holli on ba kala mo mari hakkilo fu faman to ni hande wigo men Allah jaban tubu on wadata goddo yedda Allah nden kam ha yarowo mbal ha fiyo chacha ha njenowo ha nyoowo ha wadindirowo ha hande wado gedde luttude pan nden kana en pota en mbiya Allah yafan kadi nden ka to en ngari en bolwi ni se en mbiya Allah yafata ngam taɓe geddira gedde man to latake ɗo gongɗi ha to gongɗan ha ɗo bo to ha to en ngaji en mbi Allah yafa non waɗi ɓe mbarata nden ka ha ɗo bo to en mbi Allah yafan waɗan ɓe njena nden ka se en darna pat to be wigo mako mi acca wajirgo hadisewol man bo ɗo bo famatako min tan accata wajirgo ngol na ko wajoɓe pat ko annabijo waddi ɗo en pota en cufta goɗɗum feere en jaɓa goɗɗum feere bo en calo en potay annabijo bo o lwata hunde nde wala faida ha wigo mako wala faida kanko o yiya ton annabijo waddata hunde nde wala faida
to do on woni khulasatul gauli ha de ko wi hadithol man do gol chaay gol imam bukhari wurtini gol be imam muslim to yidi de lita go bo lorta ha ton wi go mako suratu zumari o tawi dum do na ha aslimagol ka ha bukhari be muslim do gol don mako ha yadu salihina do man gol don lara babu tauba ha babu tauba o tawan yadu salihina do imam nawawi wurtini gol ha don o sappi bo ha o hosi gol ha bukhari e muslim to kadi do on woni ko woni khulasatul gauli ha do masala ka do en benja yeso fay to ha fayin ander yamde mako o wiyo wodi ha mi wi goddo mayi hoydi min kam mi wi ay mayi hoydi wallahi mi wi ay mayi hoydi goddo to mayi bonu hoydirta dani on hoydi amma kanko o wiri mi wi mayi hoydi amma da lafzu mako man nane kadi en do pamtindiri ha jotta gonno bo nan paare ngol haɗɗo bo en mbi o maayi o hoyɗi na yeɗo kam foti faama joomirawo no woni tanni to on nani o wi mi wi maayi hoyɗi amma min kam mi wiyayi no ndanane no mi wiiri kanko be hoore maako enregistre neldiyam no mi wiiri man nane ɗum maji de Allah kini ɗo baniyata saliyatu ɓuran jawle diyaɗo pam kamo ka so o tokki o gori temere temere wona goto fu temere o kamde ɗum laati kanju ɓuyi kam ɗika o tokkina ɗum annabijo mo wi oɗum waɗa capo e tati e tati ha julde to juli man ɗo waɗa ɗo temere ɗo temere ɗo temere so ɗani o woyni o maayi yimɓe pat maayi bergaleɓe yimɓe pat en dokki ɗum mbay jaru to on nani min kam mi wiiri o ɗaani on o hoyɗi ɗo ɗo kanko Abdourahmane o enregistre neldiyam ɗo kanko man bo o hoosiri dow o maayi o hoyɗi mi wiyayi o maayi o hoyɗi to goɗɗo maayi ka hoydata to haa ɗon man bo to mi faami kanko o wi sahli mu haala koyɗol ɗo kanju bo mi jaabino ɗum naani koyɗol ɗum ɗo mari geɓe tati to goɗɗo foti hoyɗa kuuje cheyɗaanu nun noon goɗɗo foti bo hoyɗa waato kuuje ko taari ɗum hangendam mum ko yi'ata ko nanata ko huwata fu goɗɗo foti hoyɗa ɗum goɗɗo foti bo hoyɗa koyɗol laamgol laatingol waato hande gongawol ɗo bo waɗan to ha koyɗol ngol man ɗo no ngol woni ha nder kuuje tati ɗo ngol gongawol non ngol gongawol annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi goɗɗo waɗa baagiyatu salihatu ɗo capanɗe tati e tati on o wiyata subhanallahi alhamdulillahi bo nonnoon capanɗe tati e tati allahu akbar bo nonnoon capanɗe tati e tati nden oyaɗo ɗo waɗa gotel fu temerre o ɓurno annabijoyi nde o ɗaani bo o hoyɗi yimɓe pat warjitama mbarjaari man dargal waɗi yimɓe pat ngarjama kanko o warjaka to ko waɗi o warjaka ɗo ngal waɗi bidwaku ndano annabijoyi kanko bo sali wadgo noon to ɗo koyɗol maako go to en feƴƴiningol ha dow sharia ngol ɗo yaadi en mbino koyɗol to yaadi be sharia bo jaɓete to yaada on jaɓatake annabijoyi tabura capa e tati e tati nonno annabijo wiiri kanko bo o waɗi temerre na o ɗuuti to nde o hoyɗi man bo koyɗol man bo ɗo yaadi be ɗo man yaadi be ko annabijo wino go to ɗo on ha ɗo bo woni koyɗol man ngol ɗo man ɗo ngol jaɓantegol ngal ngol yaadi be sharia koyɗol to goɗɗo hoyɗi hunde nde wala ha sharia kanju on woni jaɓatake masalan to o hoyɗino goɗɗo wimoyo nde weeti pat sey a waɗa kazani kazani kaza temerre kaza temerre sey a janga ɓultuwa temerre sey a janga jiido marra joyi sey a janga la ilaha illallahu marra temerre masalan o hoyɗi goɗɗo wimo banni to annabijo bo wiyayino en en mbaɗira ala haga tartibe to ɗo kam koyɗol maako man ngol yaada be sharia ngol jaɓatake amma ɗo ka annabijo wino baagiyatu salihatu ta ɓura capa e tati e tati yeccini en dow capa e tati e tati kanko bo o waɗiri temerre o hoyɗi ha koyɗol bo temerre man jaɓaka na nonnoon ɗo kam yaadi be sharia ɗum bidwaku bidwaku bo jaɓatake to ɗo kam wala muskila ha ɗon man min kam yiyayi muskila ko o yiiɗo haala wiigo maako ɗum koyɗol to en doccaɗo ha o wi haala ɓissa israilinkejo mo waato naftino aljanna nden o wiyata kanko be kuugal maako no naftiri nden hande allah ceniɗo wimo be moƴƴere mum kanju bo o wolwino o lornitide de nomi wirino ɗum ɓissa andaka to ɗo man ɗo bo ɗum yeccago ko tammi lattago banko en bolwino ha haala issa oya mo jeyninogo
le ka hokki no sadaka makala hoydi do go kangota kalkal wato dum hollama do no dum tammi lattago on annabiyyo sallallahu alaihi wasallam hollama ko tammi lattago ha lakhira on ni on o do man tammi hande warjitirego ni on do bo wala iskala haman wala ko sakli ku jaman holla bana de wadi amma de tammi wad go on en dino bana ata amrullahi bana wanada asabul jannati asaban nari wato tammi wad go on na wadi sali to ni dai ya fahim to kitina wor kongol mako wi ata mi fahim o wi mi duddi ni fito ha aya ngota to mi do wada tafsiru do mi do duddi na fito ha aya ngota mi woluwa mi woluwa mi woluwa mi jangata sarda non mi dilla do man bo o woli ha do man o wi wato hande toni mi do wada banni man do dum faidata o wi mi do wi amin dum do faida amin ni o non mi hujorto mi wiyamo yo dum do faida amin to mi do wada banni man do to now Derdaw Abdurrahman do do fakat dede ko mi wi on banno a wi do non non mi do wada non bo to amma min kam ha mi jangata man do mi do yi'a dum do faida himbe on wadi mi do wada himbe be mi wondi ha wakkati man do dum do faida be himbe man do mi yabata mi mofta be lebbi sappo e didi ngam mi hebi munasaba mi hauri be be ngari be kauti to mi tawi hujjayel je hala seni mi wolwana be hala seni mabbe mi wadana be detay ngam nafa be amma jangugo tafsiru non non mana be baleri dilla do wala ko nafata himbe amien kanju ka fukarabe on mari no haji jangugo anda tafsiru on dum nafata do bo be ngara be janga sare maylisa am don maylisa ji ndo be fere bo don do wagi ay wanam de dey hande yakini janginta to do dum be janga tafsiru handre wuro maylisaaji do wadi je modibe fukaraabe je han janga to amma ha do kam munasaba heba kido to mi hebi hala julde mi won wana be hala julde to mi hebi hala sumay mi won wana be hala sumay to mi hebi hala zakka mi won wana be hala zakka ko ngam woni redu dina hala zakka man bo do botan mi wargo irin banni to mi hebi hala amana mi won hala amana mi yeccabe ngam mi wata mi hawrabe se sumay man do manyalle pamare on ko mi wonata do to dum man do on wadi min kam mi mofta mi wolwanta himbe man ha banni mi wada detay ngam mi famtina be lawol dina mabbe to togo do yidi tafsiru wadda deftere mako wara o janga ma bo ya goddo fere wa o janga hande fukaraabe ni be jangu o tafsiru man sardando be dum faida ta do gato be duudai kambe man do be duudai be chalata sappo ha der temere ko lutti do paddum amien marbe haaje fito ha dina mum ha andano hutinirta on to mi yali hala al'adaji rewbe mi detaya dum mi wolwa nga rewbe anda dum sam to mi yali hala eddaji mi wolwa to mi yali hala cerle mi wolwa min kam ha hakkilo am bebe mi hudata fu be mi yewti ditta be panman dum do do dum do nafa be on wadi mi watta non tahiman bo hala mon onon haton tahiman bo wonde ha marwa tahiman bo wonde ha duwala min be mi wondi do kambe on mi andan yake on kambe on mi wazata kambe on mi yeccata dede ko yaadi be mabbe ta laru be abe abo modi be don haton wajobe be dede hande ko yi nafata be to amma en do kambe buri dudugo an sahabo jo fere jangi no surawol gotol duwi sappo dubi sappo sappo do janga sura on kadi dum do do sarda nono jangiri golna o do janga gollo o anda halal o anda haram o anda amru o anda nayi o hutira dum bo pat banion hawadi dubi sappo do janga sura on gotol modi be do fere ha der modi be zamanu men jonta do ni o wadi tafsiru o fasitire aya ngota inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam do wato o fasitirika wato lillazi aywana inna hadha alqur'ana yahdi ila akhir alaya aya man do wato o fasitirika be ko watta juwol gotol wato hala aya man to banni wa hakaza wadi bandon don wiata dalilun mafhumun khairun min kathirin ghairi mafhum wato pamarum pamadum buran duddum dum famaka mi jangana be aya ngota mi fasitira nabe be pama buran to mi jangi sura wol kokis be joy ko sapo be pamai kanju wadi mi daro to mi fasitira banni mi do heba occasion on hara mabando ngam mi sarha nabe masalaji fiku senye mabbe nangar madam mabbe ngiwa mabbe julde mabbe zakka mabbe hijju mabbe suma mabbe tele mabbe cogguji mabbe be ko nandi be man fu kanju wadi mi watta non to amma kongol mangol awi fahim mi do duddina wolugo zakka ha hande wajuji am ni dede ko mi wolwata hala julde do ka dum hunde wonde mi jabata sam ya derdam ya Abdurrahman mi jabata sam
mi jabai mi jabata ngam min on woni wazo mi non andi hore am amma to a jami be mi waza ta man hado bo be ngeccete yugo dum kanjum on ko mi buri wadugo detai ha nder ko mi windata dereji wazo am mi tasko ko mi windi dereji zakka mi windi mi wadi detai nde wore on mi windi ha nder waju jam fu ko mi fuddi waju ha ngawndere hande dum dubi wato sapo jenai ko mi fuddiri waju man do ha wargo hande do wazu zakka do nde woro on mi windi mi wadi detai man dereji man kanji man on mi wajirta hala zakka ha mi wadi detai man do bonde wore man do tan ko lutti pat zakka man mi wolwan dum sedda non amma julde kam dum on lutti ko mi wolwai ha hala julde wato famdi won ko mi wolwai ka amma famdi wato julde kam mi wadani dum dede hande dede no hani goddo wada fu wato ha yotti ha mi windi ha do julde fu mi wadi deftere mi balwi mi ko ngam de labbinaka tawon to ko mi wolwi ha julde do kam mi fotai mi heta dum mi wolwi hala sinu mi wadi detai mi wolwi hala yawgo bawo suudu mi wadi detai hala hande nagardam mi wadi detai hala tamamu mi wadi detai hala ngiwa mi wadi detai hala fetinango mi wadi detai hala darnango mi wadi detai sardi jiwaji bago julde mi wadi detai sardi sahago mare mi wadi detai julde man be hore mum mi wolwani farillaji mare sunnaji mare bonnoji mare mi wolwi hala kire awino mi wolwai hala kire mi wolwi hala kire mi jangi babol je hala alari do be biata akhbari hala alari do babol kire man do mi wadi gol pat himbe hoso be kasetji kosi dum haka settati ko mi yiata to mi wolwi hala jumbare mi wolwi hala julde dadado mi wolwi hala accude julde mi wolwi hala julde jamaare mi wolwi hala jamugo julde bal dudi mi fotai mi limita ko mi wolwi ha hala julde nden a wari a wi zakka mi buri wolwo do ka andana wazo am sam to banyon ka andana hala wazo am sam julde ka ko mi wadi detai ha mun dudi ko mi wazi dum dudi amma zakka ko mi wazi dum tamaman timmu dum de wore mi wima ko lutti do pan mi sappan mi wolwa seeda mi acca yolo seeda mi acca e bo dum dawangal islam mi fotai mi hudina dum bana no awido mi fotai mi acca dum to mi do wolwa dum man do ngam dum nafa himbe dum finditina himbe to e amma wigo ma hande hayaake mi wajata man do awi na himbe ngawndere tan mi woldata to ngam himbe ngawndere on mari nayi kambe ka hala zakkaran ko nafi e bo amma woɓɓe feere kana nafata dum ndikka mi wada hala julde on awi banni to dum man do bo ye awi ngam hande ka seddo sankito hande haji haji fu to min do mido jaabe ha do do mido wi'e yo min do mi dawri dai be enregistreroɓe kaset to mido waza ngare kose ha kaset man do heɓa on sankita dum min ka yake mi wazata do himɓe wonɓe yeeso am do tan mi laranta kamɓe on mido waza dede ko yahanta ɓe to mi himi hunde man dede maɓɓe ni kanjum on mi wazata ɓe enregistreroɓe ɗo kamɓe on jiɗi ɗo enregistre na koye maɓɓe woɓɓe feere enregistre ngam yaha heɗi to fama woɓɓe feere enregistre ngam yaha sorra to kasetji man ɗo bo ɗiɗo cangiti ha funange lesdi ndi be hirnange maari fu wakkere funange ɗo kasetji ɗi mi wajata ɗo yo hoosi ɗo iga centre avri soudan ha yetti arabi saudi ɗi ɗon wakkere hirnange ɗo ha yetti sénégal mi yehi mi tawi ɗi ton to ɗum ɗo ɗon mi fotai mi wi'a ha mi wajata ɗo se mi anda dede ko salata ha garwa ko leɓani himɓe garwa mi waza ɗum ha ngawndere ko leɓani himɓe marwa mi waza ɓe ha ngawndere ko leɓani himɓe sudan mi waza ɓe ha ngawndere ko leɓani himɓe mali mi waza ɓe ha ngawndere ko leɓani himɓe sénégal mi waja ɓe ha ngawndere ko leɓani himɓe nigeria mi waja ɓe ha ngawndere kay mi fotai wato min ka to miɗo waza ɗo dede himɓe laranɓe am wonɓe yeeso am ɗo kamɓe on mi laranta ko leɓani ɓe on mi wazata to kasetji man jeyi ha nokkure feere bo enregistreroɓe ko si jarani ɓe yahni ɓe to yahanayi ɓe o modiɓɓe ɗon ha nokkuje man modiɓɓe man gazan ɓe dede ko yahanta ɓe amma min ka mi wala narral be himɓe kaset hande ha kose kasetji am cankite nden bo se mi waja ko leɓanta gure dayiɗe wonayi noon to fototi mi yeyi ha gure man mi fami dede yaake maɓɓe no woni mi wasan ɓe be hoore am dede ko yahanta ɓe na mi wanci ha lesɗe jur mi waji bo ha mi yehi man ɗo bo miɗo waja dede ko larani ɓe to ha ɗo bo ɗum ha himɓe ngawndere ha mi woni man ha mi jangata man ɗo ɗum kamɓe on miɗo waja to kamɓe on mi laranta dede ko leɓani ɓe hala zakka ɗo larani ɓe on waɗi mi wolwata amma be non man fu zakka ɗo mi ɗuɗai wolugo bana no awiɗo ha awi kaset
chadum asiba kaset amdidi kotati atawai hala zaka amma dobo la hawla wala guwata illa billah nindo mi waji kuje uude de hala zaka walaton sam litamni malintango zaka do mi yima de wore mi wadi detai ha zaka tonden kam imma wana anon aramni dini hate fugo wato hande kasajji amman ko bo wa an registre bo woni an registre ko mi waji hala julde tema be cufti je zakka zakatan be ngaji wona hebi amma min kamido andi to ajami an registre be kasajji man hangawndere bo andube am be ngiete fakat be do mari kasajji am je julde buri ko be mari je zakka heini mi yuma zakka kande woro on mi wadi detail man to mi woni babol kire do tafsilan mi woni awi mi wolwai hala kire to mi yibo hakala awi hakala kaset pad mi do wolwa hala zakka kaset gaya bata kaset dini ko yago tati nyaye bay hala zakka nda mi do yecce min do mi waji hala badi ha zakka wolwaka ton mi waji hala ngayandi zakka wolwaka ton mi waji hala nyore zakka wolwaka ton mi waji hala maunitare zakka wolwaka ton mi waji hala yankinare zakka wolwaka ton mi woni hala taba zakka wolwaka ton mi woni hala ciergal zakka wolwaka ton mi waji hala yamjirobe zakka wolwaka ton mi waji hala du'a zakka wolwaka ton mi waji hala rabbugo bikkoy zakka wolwaka ton bani fotaini limta kat dodo to en limi dodo en limata kaset ji kazana zakka wala der man ko gotel ayibo hebata kaset am didi hayawgo tati ni atawani woni hala zakka eto mi woni zakka on ayibe man dum dina islam on mi wangini dum wodi ayibe na dum darangal islam abo dum cembingal mi tammi tawhid be julde be suma be zakka be hijjudo kam goddo duddi ni rawu go dum no duddi ni fu dum jata ngam kanjon woni foundation de l'islam dum danage islam to kadi dum do do kanjum bo do on ko mi wawata jabugo ma ha do man wa hatta ko mi duddi ni wonugo hala zakka man ni zakka be ndongudo kanjum do Allah ceni do na o sufti dum kanjum di do kanko be zati mako on yeccino dum warete o do accanay annabijo yecca dum himbe zakka be ndongutan on Allah sufti o yecci ha zakka do himbe ni non hokete zakka handon gubo yecci ndano roni zakka kanjum kanko be zati mako woli dum man do hay dum daraja hako dum wolwe dum duddi nena hunnde jawmirawo subi be zati mum on wolwi dum to kadi banni amma en do chalo fahin ha ko awi asantai awi himbe to be lati be tana julbe wato hande ta be kude a hujjari be aya la tajidu gawma yu'minuna billahi wal yawmil akhir awi mi wi hande goddo hudan be lata julbe amma mo holli bana ajabaidum amma hami lorna bolle ma malle no awiri keditobe nana en kubilan kuri ingin hala kumaran hala hati satu bara hati tak bara hati yang kuri kudua kudua di kisah ini ada yang jadi di hati man kuri kuti bawang Allah kuri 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 hala manwai tadi bayi kuri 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 lago hingga apa tadi aku kuri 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 kuma ta yana ce ko tore da Umar ya ce gobe ko da Umar ya ce gobe a ma hukun da zai mako ko ta yana ce gobe ko da Umar ya ce gobe a ce gobe ko ma gobe a ce gobe ko da ce banda da shi ta ce a ce gobe ko da gobe ma da ya ce gobe ko da banda da ke tore da ko ta yana da tare da Umar ya ce da ba ma ku muamala da biya da wani ku gobe ba ku tare da kowani nan ta tsoro da tsoro ya yi da mu'amala da kudi da raba a yi da ta da hajjar da bawa amma ta ta su da lura da ba ta hun da zaka ga mu wada da dukkan islam in ta kun ta ma rabo in ka tuwa mun ta dada ku don da rawa na da su'al hala kan ni man ka nan ji ta man haka sun mando in wara mu'arara di dunia kudu kodepan murad dan tuladaman ulat
ustas to min faami haaɗo bo ɗum sahli amin seɗɗa haaɗo goɗɗo on derdawa min waɗi su'al haala ka en mbiman ka en nani jotta man hakka sed man ɗo on mbi waɗa mu'amala je duniya to ɗum waɗata luural ngam to waɗanon wolwan doggan islama ustas en wotta haala min noon en jinkino feero islama ɗo wonaken feero ustas taka en kulli goo aya feere ɗon aya mi wani ha alqurani komi janggay kadi mi tanmi ko mi fotimi mi fuɗɗata komi timnanamam ka jutka a duunani on tanaranami kefeero kam en anndi kefeero o ustas ngam e mbaɗa jinterey noon kefeero goɗɗo feere ta waddinima haala dina ɗo ma to hakkillay to be dalila o ɓuratan kama o ɗaɓɓita o ɗaɓɓani han gam neɗɗa ku annabi a alqurani woji la tajidu qawman yuminu billahi wal yawmil akhir yuhadduna man hadda llah walaw kana abawahum aw asiratuhum aw ikhwanuhum to ɗum tanmi jannaɗe ustas mi tanmini ayanan ɗo ka en jintodiri de haala mum to irinna ko nanni bannunan ɗo min ɗaɓɓititta ustas min taana heɗe bo min ɗaɓɓita min keɓa komin to derɗiraɓe heɗitittoɓe on nani ha ɗo bo ko derɗirawo men Abdourahman wi wato o holli bana ta goɗɗo julɗo ta goɗɗo julɗo huuda be mo lataki julɗo o hujjori bo be aya alquran to miɗo wiyamo amma haɗugo ma hande huudugo be tana julɓe a hujjori bo be aya la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwadduna man hadda llaha wa rasula ila akhiri l aya aya man kan julka seɗɗa hujjorago maɗa be aya kaɗo ɗo to kadi ɗum man ɗo bo ɗum wonayi dow sawaba ha faamu am min kam ngam a haɗi a wita goɗɗo huuda be tana julɗo to ayaje ɗuɗɗe ɗon ngari ha haala hande hettinago tana julɓe haala hettinago feere haala huudugo bo feere to ɗum ɗo ɗo ɗum ko a hujjori be aya kaɗo ɗo ɗum hujja laatika bonnika aya man ɗo kaɗo handita ha dow haɗugo hettinago tana julɓe on na dow huudugo be maɓɓe oɗo ɗum anda ɗum afasitiroɓe alquran wato hettinago ɓe yiɗgo ɓe yeccugo ɓe sirriji julɓe ɗo on aya man ka haɗi miɗo janga mana maka allah cen ɗowi la tajidu qawma yuminuna billah iwal yawmil akhir a tawata himɓe ɓe ɗon nuɗɗini allah be ñalawmare ragarere ni woni ñande dargal ni nden yuwadduna man hadda llaha nden ɓe laato ɓe ɗon giɗi yuwadduna ɗo ɓe ɗon giɗi man hadda llaha mo lutani allah wa rasulillahu be nelaɗo mum walaw kanu abaum ko ɓen man laati ɗum babira e maɓɓe ko ɗum ɓiɓɓe maɓɓe ko ɗum derɗira e maɓɓe ko ɗum leñol maɓɓe bandira e maɓɓe ila akhiril aya to ɗo ka pat allah ceniɗo haɗi o wi yuwadduna on yiɗgoɓe hettinagoɓe ayaje goɗɗe feere passitiri ɗum ayaje goɗɗe feere passitiri ɗum bana aya gotka feere wari wiyata o may yata wallahum minkum fa innahu minhum ko moe hettini ɓe mo idde e moon kanko man oɗo wondi be maɓɓe ɗo ɗo mowalatul kuffari wato ɗum anda ɗum kanjum ɓe mbiyata ha babul bara'i wato hande ɗum anda ɗum wal mowalati wato alwala'u wal bara babul wala'i wal bara'i wato haala hettinago tana julɓe be bo hande barrago haala maɓɓe dogga daga to maɓɓe ɗo ɗo ɗum anda ɗum haala huudugo bo feere haala mowalatu bo feere kanjum allah wiyata o may yatawallahu minkum fa innahu minhum ɗo kam kara ɗum mowalatul kuffar kam to ɗo kayaji ɗuɗɗe ngari ha dow ɗon aya gotka feere wari wiyata yo la yattakhidi lmuminuna alkafirina auliya'a min duni lmuminin waman yafal dhalika fa laysa min allahi fi shay aya wiyata banni wato hande aya wari wiyata ya onon nuɗɗinɓe yato tata nuɗɗinɓe jogito butuliɓe ɗum yiɗiɗiraɓe awliya o wi kañum woni mowalatugo ta ɓe jogitoe ɓe yiɗiɗiraɓe o wiyay ta ɓe jogitoe ɓe huudiɗiraɓe o wi ɓe yiɗiɗiraɓe on wato hande ko luuti bo mumini en ta ɓe jogito tana mumini en
ko moy wadi non bo wonda be dina Allah ko be petel den Allah wi illa antata gumi non tugata seto on kulibe to won ko on den to ha mabbe do ko on poti on bangina dai bana on don gidibe amma nanon to amma muamala dunyawiya non non hudugo non non je duya do kam Allah ceni do hadaidum nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam hadaidum sahabo en annabi jo kadaidum alaihi musallat alaihi ridwanullah ajma'in e goto fu bo ha der imam en nayodo hadaidum ham modi be masabaji naydo hadai hudugo be tan julbe Allah ceni do wolwi ha suratul mumtahina bawo surawol gotol be ngoldo en andi ayaka a jangi a hujori do andir qasami woni to lesman to lesti be surawol gotol ni da dida bol manni atawan Allah ceni do wi la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakumullahu 'anil ladina qatalukum fid-din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu 'ala ikhrajikum an tatawallawhum wa may yatawallahum fa ulaika humuz zalimun Allah ceni do wi ata aya jede Allah ka hadai on hudugo be himbe be kabay be mon ardina be ngurtinay on bo daga to ci e mon be meday on Allah hadai on anta barruhum no on bonana be wa tufidu ilayhi mon adilana be on badana be adilaku Allah ka hadai on wat gonon ngam Allah ka do yidi himbe adiliyen ndeno wi innama yanhaakumullahu Allah ka do hada on ha habobe be mon ardina nden be ngurtina on bo daga to ci e mon be ballo tirabo ha do wurtinki on be do ka Allah hadi on anta tawallahum no on kettino be on gidabe en pamu bodum Allah hadai en hudugo la en hakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid-din amma Allah hadi on kam be habdata be mon on kambe ka Allah hadi on no on kettino be mana on gidabe ko moy yidi be hettini be ha der mon bo o ka o don der tonyo tobe to muamala do mari mana mum fere muwalatu bo do mari mana mum fere mu muamala hadaka muwalatu bo hadama nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam umainama sulkewol mako don ha yahudajo woki jingina wosi gauri ko be nyamata do dum anda dum ha tarikh be do dum anda dum annabi sallallahu alaihi wa sallam yake o fira o hota madina do khiritu mo holli mo lawol goddo manna o jullo kanko on holli annabi jo lawol annabi jo hudi be mako annabi yahudi ha yahuda be yahuda jo acciogu mulatai julo o ma yo acci sulkewol mako don jingina ha on man annabi yahudi be khiritu mo holli mo lawol fergo hota madina ha o tokkoto on man do latai o julo nden awiya wato hudugo be mo latai julo worko lare ha man ha wadda be hujja ya akhi abdurrahman islama hadai dum islama hadai hudugo be tana julo islama dum dina koyka ande sabo en annabi jodo hande khulafa o en nawdo wodi mo tey debbo mo lata julo mo hande dinaji goddi yida innugo wonno masalan en bi enen be en kudata be tana julbe sam useni to en kebata ko anri yitiri kaset ma yerba niyam do julon wadi dum na yonda julon tapi mota na julon tapi avion na julon tapi batona julon wadi biskilet na julon wadi motona julon wadi mikrona julon wadi radio en registrata be mandona kai kujeji telefon a huti nirta mi andi a varan telefon mi do mi rotammo bani na mi andi fakat amma mi do tammo mi do seka bo amaran appareil ngel a hosirta an registra cassette ngam fakat a registra cassette a yerbaniam tanji wando julon wadi dum na to to asodai dum ha julo mo asodi ha mum to asodai dum hatta na julo mi yidi wigo mo asodi dum ha mum do kam na tokka dillani yahan ha ragarejo man do ka osodi dum hatta na julo to awi a hadi muamala be tana julo an horema na kita ka wajibi do ma do ka wajibi ban hado julbe pat nden kam ban wigo julo pat daganta mo fu da be tana julo kam nden kala julo ka yata jahangal nasta mota yata jahangal nasta avion dilla ya hija makka hosata telefon ewna goddo wolda be mum hosata ka sel an yisira yarbana goddo irin ko nandi bani panden kam na julo wadata ngato wadi non o hudi be tana julo ngam ragare man pat dillan hota na hatana julo man yeda to aiti jede ma a sodi kasedi el ngela hosi a wadiri a yerbani amdo ko a sodi ngel ha julo man do sodi ha julo on do ha julo ya ragare man o yakaya sodi dum hatana julo
ngam tana jullowol fabriki ɗum o kañum on hannde waɗi asli majum. To ƴewi warti julɓe go ne kamɓe ɗo kuuda ɓe ɓe yago ko dagantama ɗo bo daganta luttuɓe julɓe fuu, to daganayi ma huuda ɓe tana jullo nden ka julɓe luttuɓe pat dagantaɓe. To kadi ɗum ɗo ɗo bo hima ɗum bo ɗum ya derdawo Abdourahman e to en tawata ko en enregistrta kaset ji ɓe man to en kuudata ɓe tana julɓe, to en keɓata motaji en nasta, e to en keɓata avion ji, to en keɓata courant en kuutinira, to en keɓata kuuje ɗuɗɗe wato ha nder gure hande ha nder duniyaru ko kuujeji ɗuuɗi microphone en wato ɓurna ko en kuutinirta ha ñalade men nde weeti pat ko en kuutinirta ko en ñallata hutinirgo ɗo ha nder ngeenda men ɗam ñalawmaare ɗo waɓɓe ɗum man fabriki ɗum ɗo asli ɓe ferni ɗum wurtini ɗum ha duniyaru ɗo ɗum tana julɓe on. Bana en mbiɗo ni yonna nde weeti pat julɓe ɗo ñalla naftugo mota hakkunde gawdere be garwa motaji ɗo ɗum julɓe on fabriki ɗina asli man ɗo ni mo wangini mota ɗo jullo na. To a yoɓi ceede a nafti mota man ɗo dilla ragare man pat ceede man hotan ha dede hande tana julɓe ɓe fabriki mota man asli ɗo. To ceede man kotan Japan, to ɗe kotan France, to ɗe kotan Allemagne, to ɗe kotan America, ragare man pat dillan hota ha ton ngam mo soodi mota man ɗo en mbaɗu kanko ka o soodi ha jullo oya bo soodi ha jullo dilla ni yahan ha ragare man ka ha tana jullo on ɓe coodi ngam mo fabriki kuuje man ɗo na o jullo. To kadi ɗum ɗo ɗo bo hujjama be aya man ɗo ɗum hujja laatika bonnika. Miɗo wiya huudugo be tana jullo islama ka haɗay ɗum, amma islama kam haɗi mo walatu on hettinago on islama haɗi. Miɗon lorto mi waɗane nasiyaku fayi ha aya ɗo no a jangiri ka la tajiri goma yuminuna billahi ɗo a jangiri ka be lahe ɗuɗɗi masin ɗum leɓanayi dede banamaɗo jangira noon. Nden ko ɓuri hande mettugo ha ton bo o qur'anu saɗay a foti a wasa alquran nde andi a heftataka a tima a laara a janga ka be boɗɗum nden a amdi a waɗi lahan ha alquran a waɗi lahe bo ɗuɗɗe fayin. To kadi ɗum man ɗo bo miɗo finditini ha dow man ta jangiro alquran be lahan amdaɗo ngam iga fuɗɗi ha janga ha man ɗo an fo aɗo holli bana a wawataka jangugo a wi aɗo fuɗɗaka wato ko a timminayka bo holli a wawata nde a anditi a wawataka ko waɗi a amdi a jangi be lahe wato la tajidu gawman ɗo ɓe a jangiri ɗum be lahe ɗuɗɗe mi wi nden hande a artino bo a sappi bana an fo a wawata jangugo man. To a jangiri latajidu gawma yuminuna billahi yuminuna ɗo a jangiri yuminu ɗo go'o lahan arandejo momi hefti min a jangiri wato billahi wal yawmil akhir khirɗo a jangiri ahiri wato ahiri a toɓɓay haman ɗo. To e nden a wi yuhadduna man haddallaha ha alqur'ana bo yuwadduna man haddallaha en keɓi lahe tati nden hande a lori a jangiri a wi walaw kana to alhal a wi walaw kana alhal alqur'an bo walaw kanu on ha alqur'an an bo a wi walaw kana en keɓi lahe nayyi nden a wi aba'uhum be turugo aba'u ha alqur'an bo aba'a on wato hande aba'a on wari ha alqur'an be nasba nden hande a handini kalima ashiratahum ha dow ikhwanahum nden hande a turiɗi bo bana artuɗi go alhal bo ha alqur'an ka ikhwana on arti ashirata nden ɗi ɗiɗi fuu bo ɗi masan dow. To kadi ɗo lahe jeetati ɗe mi hefti ha dede jangol ma no a jangiri ɗo waɗa bo bana to a amdi on a jangiri on ga a holli bana a wawata jangugo aya man a wi aɗo fuɗɗaka wato a wawata na holli a wawata timmitingo ka. To ɗo amdago waɗa lahan banni ha alqur'an ɗo kañum bo ɗum hunde on nde jaɓatake sam nde dagatako bo sakko ma bana irin ma a mallumjo ha a waɗa banni. To ɗum man ɗo mi wawi nasiyako ha dow man kadi ko waɗi aɗa ɓitay alqur'an a timi nde andi a heftataka ha tefa alqur'an ɗo a hefta a jangira aya man ɗo ɓurata minti joyi ha woni ngam ha sera ma tampata jullo ha woni a heɓan alqur'an a tima a janga. To ɗum ɗo man ɗo bo ɗum woɗay waɗugo banni man ɗo ato alqur'an kam en tefano nde jangirte en janga nde be boɗɗum ɗo ma mi ɗaɓɓitay hala tajwid min ka hala kalimaji on tan mi wolwiɗo to en lortanake ha tajwid kala e man ɗe ɗuuɗan. To nda Abdoullah ibnu Umar oɗo wiya himɓe saare maako yaake nde o hirsino mbaala o wi'a hadaytum jaranal yahudi o tokkiti ɗum ha nde tati on neldi on geɗi keddumen yahudajo ɗo na
on jedi keddumen yahudaje don hande tati wodo jama himbe sare mako kadi dum dodo dum holli en islama ka hadai himbe hudu go be himbe dinaji goddi fere islama dum dina koyka wato dum dina hoyende Allah ci ndo yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Allah do yidan yon hoyende o yidanay on sadende to Allah hadino en hudu go be tara julbe do ni en billake ha duniyaru ndu kuje en bi burna ko en kurtino tanyalaw mare do pap dum be lata julbe on ferni dum waddi dum ande hange damme na dum julbe to Allah ceni do o hada julbe hudu go be tana julbe ha kuje de duya amma Allah kam o hadi hettinago be on bana no Allah wiha aya ngot kafere ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la yalunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdaa'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar Allah cindo hadi ha aya man do jogitago tana julbe dum himbe sirri yeccabe sirriji mu yeccabe sirriji julbe to babu wala ibe bara'i do ngol andangol ngol tabingol ha modibe en bolino dum nane Allah cindo wi ha hadugo wala umando kam o wi la tattakhidhu al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin ta jogite ferbe dum yidi dirabe ko luti no mu'minin do ka andaru Allah ceni do mo seno yi wonani e bangare o umrina la do mako sallallahu alayhi wa sallama o wi hokkita goddo lati do kefero mo lata jullo lakile sudu kaaba nde on man dogidi no be magel wa'i ha do sudu kaaba se ali war yaftingel horani annabijo se annabijo jippini aawi inna allaha ya'muru se Allah jippini aami wi'ata Allah jippini aya wi'ata inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha se annabijo hofi lakile go hokkiti on man kefero man wato ngel wona ha mako se kanko bo dalila yigo banni julbe bonani modo hande annabijo ha tefti mo hokkiti modo se kanko bo silmi yake ndebe ngartirani mo ngel bo wi kadi on ngari no on doli am on jabi ngel lel jonta on ngartira ngel te biata mo anda do ayal qur'anon jippi min dokite do dalila man go se o silmi hudu go be tara julbe kam islama ka do fesini dum do fesini ha babul man annabijo hudi be tara julbe sabo en mako kudi modi be ayima en nayo do kudi julbe do kuda iga ko islama fuddi hawar go nyalaw mare hande be tana julbe wala hade go haton ko hada kam al muwalatu babul wala'i wal bara'i ngol andangol modi be do andidum kadi do on do ko mi wawata jabugo ha do man e Allah ceni do fondu en famni en wallahu alam to mi do tokiti na fayin hala yamtul mangol awi hala lunchitago yimbe mi anda ko amuyi be lunchitago yimbe do wato hande anna ko julbe pad lunchito to ado yia horema antan a lunchito himbe e do kam an be sani ma anon andi anon andi dede do kam ko lebani horema on awatta to ayi ande to ajilli dirbe himbe ayeddan Allah a foti a lunchito be do kam an be yake ma amma to anufi be mando himbe pad hande lunchito moy fu jodo fere mum ko bo awi an ka lunchi to himbe sama hudata be mabbe ko hadume do kam dum do bo dum bo wot ko lare an kam ayata hofna himbe to goddo mai a julata be mabbe ko ngaba wolwi no hala julde man be hande janaiza kam bo amma to maana lunchi tago man timmu dum kana alurta himbe ka sam bo bo islama wi aidu islama kam do acci ma julda be himbe a nyamda be mabbe a yarda be mabbe hande a hofni dira be mabbe dede ko hebi be hebe dede hande ko be kewi bo a heba an bo e he nam en andi babu wal hala lunchitago don to goddo tokkiti ya hadisi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o tawan hala lunchitago himbe yake to zaman wonni to amma zaman men jonta do dum wonnai ha dum yotti non dum wonnai ha dum yotti ha warta goddo lunchito himbe man bana dede no awido amma fu to ayi an hanno kurinde a woni dina man do woni ha yotti non do bo dede a foti a lunchito mi hadai mangam babo lunchitago man don to amma lunchitago himbe man sam ha yake yottai lunchito man bana zamanu en goni jonta do sakko ma ha giran nordo ha en goni do wato hande ha atawata julbe ha wuro atawa kambe on buri dudugo nden awi hande a lunchitobe dum kanela do Allah sallallahu alaihi wasallam wadaidum khulafa'ur rashidun do wadaidum a imma en nayo do bo wadaidum imam bukhari wadaidum imam muslim wadaidum wala goddo fu hander modibe
waɗi ɗum noon man. Kadi to en mbi jonta na ko laati wajibi dowma nde a goto a fardu ha nder mujtama, a goto ha nder ummatore julɓe kam, to hunde man nde wajibi dowma sei nde waɗi nden ka wajibi dow julɗo pat. En mbaɗu a wi an a luñcito yimɓe, nden kamin Mahamud goni bo mi luñcititto yimɓe, liman wuro ha mi woni bo luñcititto yimɓe, Modibbo janguinowo yimɓe ha wuro amin bo luñcitan yimɓe, an bo ha woni man ɗo nonnoon waɗu ko moƴo julɗo se o luñcito yimɓe, nde ka no en jangirta, no en kawtirta en juula. To a wi hande a dakni jillotirgo be maɓɓe ɗo ka a haɗay hande hawrugo janga, hawrugo julta, hawrugo ha dede sani julɓe, nden kana ɗo woni luñcitago. To ka wiyatake en luñcitago, to a nufi be luñcitago man ɗum luñcitago himɓe yedduɓe Allah, ɗo kananema ɗum gajjiwi ɗum ha dow julɗo pat. To kane kanama en ɗo gondi toni luñcitago yedduɓe Allah kam, to amma luñcitago julɓe pat kam, ɗo ka jonta ɗo zamanu man wonnaki ha yotta hande bandede non man ɗo, ɗum waɗay tawon aywana am ɗum wonnay, ɗum yottay tawon wato duniyaru man ha wakkati mo en goni jonta. Amma foti ha ko warata yeeso wato hande ɗum waɗa non man, aywana am zamanu man wonno ni ha warta. Si a luñcito a jooɗo ha nder suuduma, ma bo a hota ha dow ko ekoseje banno hadise ol winogo aɗo tokki baalima dura, aɗo tokki dabbaji ma. To nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko en jaktoto islama ɗo ka fuɗɗi ka koɗa e bo ka tammi wartugo ka koɗa. Ha aran islama man yaake ka fuɗɗi ɗo annabijo luñcitaki yimɓe be jillidirgo be maɓɓe ono heɓe ewniriɓe ha dina islama. To woodi ko a yankiri ha nokkure nde a woni, ya derɗiraam ya Abdourahman aw ya Abdourahman, to wonko a yankiri ɗo a hollitan himɓe man on, a hollitan ɓe. Amma to a luñcitiɓe a anduɗo koɓe mbatta ɗo wooɗay, nden a luñcitiɓe a dilli kam no ɓe paamirta. To wonko a yankiri ha yimɓe ni hollituɓe on, sei a hollita ɓe, sei a hollita ɓe, sina noon kam dagantama a dilla a acca ɓe a anduɗo koɓe mbatta ɗo wooɗay a accidaye ɓe majum. To ɗo bo ni ha wakkere baabuwol man. To ɗo endugo kam en mbi kala julɗo pat wato wajibi ha dow mako o luñcito yimɓe halluɓe kam, ɗo kam wiyatama jillidirɓe maɓɓe. Kanji won ha hadise on ngol a wino an ka yiyay fayida magol goo nangol faydi en haɗon man, on man to o tuuɓi ɗo o dilla ɗo wato o luñcito yimɓe hallede on. To ɗo kam anda ɗum ha islama. To banni ɗo bo ha masala ka bo. To amma ƴamugo ma ɗum a ƴami hala ijtihadu, wato hande a wi ko woni mana ijtihadu ɗum man ɗo bo hami lornita dede no a wiri ɗum, nden mi lutta jaabago ha nder mango ɗum bolli haala istihad. Aran man ni masala ɗon ɗiɗi hatton min giɗi heɓtugo. Aran kam min giɗi mana istihad ɗo on boliri dow lunga arabiya mana noon. En ɗo andi minen bo min ɗon mari lunga amin, lunga nga wala darsere ba fulfulde, ko min gonti nga wala darsere nga ɗo andi itta ɗuɗɗum caɗɗum ni ha appel ɗo gayno ni wolata fulfulde. Min giɗi minen bo min pamani kon diɓe arabre man ɗo arabiya man ɗo fuuni en ɗo andi na arabre na fulfulde. To bana en mbiyanno a lew lebbi arabiya, lebbi arab en, lebbi fulɓe naon kollinani hattono fo nano ɗum wiyete lebbi arabiya be lebbi ajamiya nayi fulfulde ka nde wala asli kana en pota en ɓe be lebbi fulfulde. To istihadu man ɗo min giɗi min pama be ɗemgal fulfulde nde min bollirta man ɗo ustas. To jaɓir min bo ha istihadu man ɗo to min paami minen bo min ɗo mari istihadu amin wodi ha o wi ha min haljul muslim ha wato pastor haala i al imana mi yejjiti mi tongayi ɗum ustas. O wi miɗo fuɗɗa haala man to on pamani amin, wato o wi haya yande kono uudu usibat aina batada hatta wagat aina kada gada man ɗo, wato en wuwira min fulfulde nde mi faami min kam bana ko mi faami hatton. O wi yande kono uudu ɓe nawni gatada gite mako, ɓe itti gite mako masalan ba ha ɓe gari ɗen jooɗi ha dow wolere mako. To miya annabijo men ɓe karawa mako ɓe kadi annabako mako jomira hokki mo o nirni gite ɓatada goo o juɓɓiniɓe haɗe gonno hatta ha ɓe garti iri naane
to wuro mako ɓuri naarede ustas min ka to istihade yo to bana ɓe wi to bana mi faami kon istihade man ɗo min ka waɗi istihade hatton ɗo yahay jiɗi annabako mako joomirawo hokki mo o nurni gite ɗataada goo o juɓɓinide haaɗe gonno hatta haa ɗe garti ɓuri naane to wigo mako ɓuri naarede ustas min ka toɗo istihade yo to bana ɓe wi to bana mi faami kon istihade man ɗo min ka waɗi istihade hatton ɗo yahay jigo ni ha o nurni ɗe ko ɓuri gabla naane kam e ɗo andi naane gite gataada man ɗo allah on tagi ɗe ɗe goni ɗe ɗon jooɗi haaɗe jooɗi laga ndor allah hunde woppi ɗe ɗe gurti annabijo men nder teddungal mako o nurni ɓe ɗe jooti ha ɓuri naane ɗo wigo mako ha ɗe ɓuri naane ɗo wato min kam habawalan ɗo ustas mi yiɗi mi faama hatton ɗo to derɗiraɓe en paami ha ɗo bo ko derɗirawo en Abdourahmane wi kuuje ɗiɗi on o ƴamti ha ɗon aran kam o wiimo kowoni mana istihadu nden o wi bo o waɗi istihadu kadi derɗiraɓe mo anda mana istihadu waɗa istihadu o wi o anda mana istihadu mi yeccamo nden o wi bo kanko ka o waɗi istihadu ha ko jawmumin hajul muslim wiiɗo hala annabijo lorni yitere gatada nde yi ɓuri naane ɗo o wi waɗi istihadu mawo kanko bo ha ɗon kadi mo anda istihadu waɗan istihadu na ɗo kam hollake wala ko a ƴamti to gam a andi to nden bo ko ƴamtolma ɗiɗaɓol bo a wi noy noy allah waɗata hunde nden tagdi allah waɗa hunde ɓura ko allah waɗi mana ɗo on sahlima to ɗiɗi fu mi jaɓete inchallah miɗon lorto a haala istihadu tawon istihadu kam mi wiira aɗo andi ko woni istihadu nde a wi a waɗi istihadu kam mi tan mi heɗitittoɓe nani sawtuma an be hoorema a wiyan fu a waɗi istihadu hama ha haala jamuminajul muslim to a wi a waɗi istihadu ha haala annabijo lorni yitere gatada ɗo to amma miɗo yecce istihadu man be gam heɓoɓe feere payditoro be man ga an ka a andi nde a wi a waɗi istihadu kam ha mi wolwa gam heɓoɓe feere payditoro be man ko woni istihadu halluga ɗum waɗugo deidei hande hunde a waɗirande be bawɗe ma pat kala hunde ko irin ndeere fu a huwirande be kala bawɗe ma ko a wari pat a habda be sembe be bawɗe ma pat a waɗa hunde man deidei goɗɗo fotai waɗa ɓurna noon to ɗo ɗo on woni istihadu a huwira ɗum be saɗede be torra ha a timmina bawɗe ma kanjum woni istihadu kanjum on ɓe mbiyata luga arabiya ijtahada fulanun fi hamli hajar wayne tiiɗi masine ha hande eftugo hayre wato o habdi o waɗi bawɗe mako o rondi hayre amma ɓe mbiyatako ijtahada fi hamli habbati dura wayne waɗi ijtihadu ha rondago wabbere butali kay ɗo kan ande teddayi kayre ka wala haje ijtihadu wala haje tiiɗal mana ijtihadu ɗo tiiɗal on wato wala seego wayne to tiiɗi on rondo to wabbere butali to ɗo woni mana ijtihadu halluga kam amma istilahu himɓe usulu ko woni ijtihadu ɗo kanjum ka ɗum ɗo hertori be goɗɗo waɗa bawɗe mum pat ha ɗaɓɓitugo hunde nde gikke na nde hande yaqin wato nde gikke hande ko waɗi o wi non ɗo gam daytingo goɗɗo ha hunde ɗaɗe latinde fakat aa se ha hi hunde yikketende on ɓe mbatta istihadu amma hunde nde fakat ka wala haje istihadu miɗo janga ɗum be arabiya koɓe mbiyata istihadu ha yimɓe usulu wato gam heɓa anduɗo arabiya fu faama ɗum gam be fulfulde ka rammiɗi fotai explica ɗum amma fi istilahi l usuliyina mana mana istihadu fa mahsusun bi istifragi l wus'i fi talabi zanni bi shayin min al ahkami lshar'iya ala wajhin yuhissu min annafsi al ajz an lmazidi fi liyahruja anhu ijtihadu lmukassir ɗo on woni taarifu man ha yimɓe istilahu ko won non ɗo goɗɗo waɗa bawɗe mum fuu ha ɗaɓɓitugo hunde nde gikke hunde man bo nde laato nde nder kiitaji ha nder kiitaji sharia wato nde kiita ha nder kiitaji sharia gam acca hande haala konguɗi nonnoon se ɗum laata wakkere kiita on to dow waccu bo mo o matata ha nafsu maako o fotayi o ɓurna noon dede bawɗe maako ko o waɗi ɗo o fotayi o ɓurna noon mana o tiiɗi tiiɗal ngal wala tiiɗal ɓuri ɗum ɗum woni ijtihadu to gam hande goɗɗo dammiɗo ka to o rammiɗi ha waɗugo ijtihadu ka wiyatake o waɗi ijtihadu se to o waɗi kerol bawɗe maako pat o timmini ɗo woni ijtihadu mi yecci on mana ijtihadu halluga mi yecci on bo mana ijtihadu ha himɓe usulu
halunga ma dum wadugo tidal mum ko ha hunde ndere ha tefgo hunde ha wadgo hunde wada bawde mum pattimina dede goddo fotay burna non do woni istihadu wato tidi o wadi hunde man haynde usulu bo wadgo tidal man se lato ha do kita on ha der kitaji di sharia dede bo o fotay o wada ko buri non to do woni mana istihadu amma moy woni mujtahidu na goddo don be